بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله مرة ثانية eɗen calmina dendagal yeɓoɓe Jamil TV. eɗen garta émission meɗen ko mbaɗeten o alhames. eɗen calmina dendagal yeɓoɓe ɓe la siyama jinnaɗo meɗen Alhaji Amadou Dia to Sangalkam e sohna Ami Dem neniraɗo meɗen to Sangalkam e dendagal ɓesgu maɓɓe. hakulli haalin en jejjita hen noon kadi directeur Jamil TV woni oustaz Salihu Dia salminama o juurama e dendagal yeɓoɓe ɓe Jamil TV ɗo e nder leydi he yo e bowal leydi. onon fof on calminama on juurama. en garta émission meɗen mo gandanɗa hoorema wonno mawdu o ko adabul islam. adabul islam ko ɗum wonno mawdu o. eɗen mbiya neɗɗo wota suuɗan musidɗo makko julɗo ngayngu walla tikkere liyanalu bizalika hayyan walla hubban minhum wa ijlalan wa qurban, mana e mawninde ha joni e ɓaɗin. ne hen jiya ha joni e adabul islam, ne hen jiya wa min husnil akhlaqi, mana moƴƴude jikku. ndaxte Allah tabaraka wa taala o mantirno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko jikku. o yimbo wa innaka la ala khuluqin azim. an Muhammad sallllahu alayhi wa sallama ka tewɗo jikku, ko jikku towɗo. sabu jikku towɗo ɓuri jikku lesɗuɗo, mana akhlaqul daniya, akhlaqul ala ɓuri towde ɗum. ɗum tagi Allah tabaraka wa taala wimbo wa innaka la ala khuluqin azim. ande ka towɗo jikku, ka moƴƴude jikku. husnu suluk fil muamalat, ne jeeya e adabul islam, mana needi l'islam. husnul suluk fil muamalat, mana moƴƴude nder e gollodiral. saɗa gollodira e neɗɗo yo nder ma laaɓ. muamala ina hen jiɗa bi an yakuna al mar samahan, nde neɗɗo o wonata ko newiɗo. samahan isaba a somo yeeyen ne jeeya e adabul islam, neɗɗo sono yeeya yo newo. ɗum tagi nela sallah sallam wi an yakuna al mar'u samahan isa baa samahan isa stara. sombo yeeya yo newo, sombo sooda yo newo. ɗum ɗo fof koye adabul islam ɗum jeeya. samahan isa ihtada, hay sombo yumnito ñamande ni yo yaadu e newuya. ko ɗum ɗon l'islam woni ko yamiri, yo yaadu e newuya. isa ihtada, hay sombo yumnito ñamande yo yaadu e samahan, mana e newuya. yo yaadu e newuya. wa an yakuna wafiyan bima sarata alayhi min surudi sahiha. ne jeeya e adabul islam nde neɗɗo o timminta dendagal sarɗiyeji cellinaɗɗi
jeegu e cellinaɗɗi coggu e cellinaɗɗi ñamaɗe fof. وعلى كل حال وإن من أخلاق الفاضلة ina jiya e jikkuji ɓurɗi ɗi gandanɗa hoorema ɗi jiyako e adabul islam, jikkuji ɓurɗi jiyaɗi ɗi e adabul islam ɗin ɗon ta'adduban bil adabi indal akli wa surb. masalan saɗa ñama yo saɗa yara ya yaadu e needi, saɗa ñama yaadu e needi, saɗa yara yaadu e needi. woni noon adabul fadila e sengo ñamde en e yarde fal yusammi llaha indal akli wa surbi. noon nelaɗo wi neɗɗo o yo innu allah sanga nde o ñamata yo sanga nde o yarata, yo innu allah. ne jeeya e adabul islam ha joni wal yahbudullaha taala yo yettu allah so pari. masalan saɗa ñama mbiya bisimillah, sa ñami ha pari mbiya alhamdulillahi allazi at'amani wa asqani. eɗen jetta allah ñamminɗomi ha kar o yarni. nden masalan ya yettu allah mbiya alhamdulillah rabbil iza faraka, masalan so gayni. ne jeeya e adabul islam neɗɗo yo ñamir jungo ñamo, woni wal yakul bil yamini, yo ñamir ñamo, wa yasrub bil yamini, yo yaril ñamo. fa inna aqlu bis simali wa surbi bis simal min tasbahu sayatin, min tasabbuhi sayatin. yani masalan neɗɗo soña ñama sona ñama yo yettu allah, so pari yo yettu allah, somo ñama yo bisma. te yo ñamir jungo ñamo yo yarir jungo ñamo, sabu ñamirde nano e yarirde nano ɗum ɗon jomum sona ɗum waɗa. nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi mina tasabbuhi bisayati, ko nandinkintoɗo e seeɗanuyi. nauzu billah. auzu billahi min ashaitani rajim. eɗen mbiya eɗen molo allah e seyɗane dojmaɗo o. seɗɗande allah tabaraka wa taala wi qur'anul karim inna allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. allah ina yamira on nunɗal e moƴƴere. neɗɗo yo nunɗu yo moƴƴu. wa ita izil qurba, o tottira ha joni moƴƴere jomirawo jiidigal. wa yanha anil fahsai wal munkar, o haɗa pankere o haɗa gañaɗe. neɗɗo julɗo yo haɗir pankere yo haɗir gañaɗe. kala ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo wona ko ɓuri e l'islam, yo wat feere woto o waɗ ɗum yo haɗir ɗum kadi. wal baqi, e bewre ne ina haɗa, neɗɗo fota bew. ya izzukum, ombo wajoro on ɗum ɗo kanko allah tabaraka wa taala la'allakum tazakkaruna, ngam oɗon jaɓa waaju, ngam oɗon jaɓa waaju. allah yamiri en ha joni wa awfu bil ahdi wa awfu bi ahdillah, timmine aadi allah ndi. iza ahadtum, so on ngaadodiri, timmine aadi allah ndi. wala taqdu aymanakum, mana wata pirte kadin gondejo moɗon baada tawkidi ha caggal nde ɗe tiiɗi. caggal nde gonɗa wondude tinde wata firtu ɗum e bolle puyɗe. wa qad ja'altumullahu alaykum kafilan, allah de waɗani on ɗum ɗo ko ɗum deftare. ay inna allaha, allah ya'lamu ma taf'aluna, kala ko golloton e aduna, foti koko suuɗi, foti koko feeñi, allah tabaraka wa taala ina andi ɗum. allah ina andi ɗum. nden noon yo allah tabaraka wa taala waffaqani llahu wa iyyakum al ahsanul akhlaq, yo allah hawridin en e ko ɓuri moƴƴude ha joni e jikkuji, wa aqwamuha, e ko ɓuri foccade ha joni e jikkuji. warzuqna, yo arsigin en kanko allah tabaraka wa taala bi mannihi, e moƴƴere makko.
o arsigina enen alqiyamu bi ibadatihi e darade ha joni e dewe makko fara'idi ha tottirde farillaji ɗi wa sunnani ha e tottirde sunnaji ɗi fof wata waffana ala tawhid o timminana en e timmode nde gandanɗa hoorema ko e tawhid nde yahata wal iman ha joni e gomɗingol kono ha joni eɗen wa asana lahu eɗen molno Allah noon mine sirki e sirku ay sirku ko hunde nde ganduɗa hoorema no moƴƴani ɗum tagi Allah tabaraka wa taala o wi ha joni wata ndendidine kam hay goto Allah tabaraka wa taala sirku ko hunde mawde wa tukhyan e bewre ɗeɗo gueɗe ɗiɗi sirku e bewre wal isyani e goppi ɗiɗo fof ko hunde ganduɗa hoorema ko ɗe gueɗe seyɗade nden noon bandiraɓe tinnoɗen ha joni e rewde Allah tinnoɗen e l'islam ɓurɗo ala kulli halin technicien o ha joni o waɗi en signalé wondeno ko dokkanoɗen ko e waktuji ɗum yonti allahumma ij'alna min almuttaqin wala taj'alna min allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين